الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe. En ngari hannde kadi oɗo ñalawma aljuma, yewtidde kadi e juulɓe e jinnaaɗo men, ceerno men, Ceerno Ahmad Tidiane Alfa Mamadou Simani Ba, ɗo e leegal meɗen Kilinkaare. E ñalawma o noon ko ñalawma aljuma, lewru noon saftoraandu ene yaara hannde balɗe 18. Lewru tuubakooɓe hannde ene yaara 18. Hannde noon lewru tuubaako ne yaara balɗe 16. En ngarti ɗo kadi hannde kadi, en njaaƴiima Daaka, en ngarti, eɗen celli, enen fof eɗen celli, eɗen kisi. Eewa, denndaangal kadi juulɓe fof kadi ena naamndotonooɓe kadi laawol Daaka ngol, min ngarti e jam, emin kisi, emin celli, emin ngarti kadi e denndaangal kadi juulɓe kadi arɓe ɗo hannde. E kadi e yiɗde kadi o yewtineede kadi e lislaam, fodde kadi ko Allah waawni mo, o yewtane juulɓe. Ceerno, min calminii, min njuuriima. O gasi, o gasi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. E caggal yettude Allah e wiide alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. On ɗon kejjani. No ceernaajo o wiiri ni. Naam. No Ceerno Mahmoud wiiri ni. E yettude Allah, min njehii e jam, min tawi jam, min ngarti e jam. Naam. Denndaangal onon kadi naamnotonooɓe ɓe fof no potirɗon. Naam. Mbele min ngarti, min ngarti, Allah yettini min ɗo. Naam. En nemnima noon e waɗde yeewtere nde. Naam. Fodde alarba ɓennuɗo en dañaani, alhamisa kadi en dañaani. Naam. Hannde aljuma noon ko waajibu, alay sago kadi min ngitta on e kumpa. Naam. Haa nganndon emin celli, emen e jam. Naam. E yettude Allah, yettande on Allah, denndaangal juulɓe fof no potiri. Naam. E ñaaganaade on Allah moƴƴere. Naam. Wonɓe e laddeeji ɓe e wonanaaɓe e laddeeji ɓe fof, yo Allah waɗ en muɗɗumen moƴƴere. Naam. Wonɓe e laddeeji ɓe e wonanaaɓe e laddeeji ɓe, kamɓe fof yo Allah waɗan ɓe moƴƴere. Naam. Ko aldaa e paltoor, alaa e o, alaa e o, alaa e o. Naam. Yeewtere meɗen hannde ma jaafoɗon, en tardi alarba. Naam. En tardi alhamis hanki. Naam. Aljuma o, alay sago min ɓitta heen. Naam. Mbele min ngitta oɗo e sokla. Naam. Haa jofto e sukaaɓe meɗen walla musidɓe meɗen, Ahlul Kitaabi wa Sunnati to Gine Bisawo. Naam. E denndaangal fof ɓe ɓurɓe reerude kadi e jeewte he. Haa ittanen ɓe sokla, eɗen celli, eɗen jam, en calminii ɓe kamɓe fof, eɗen calmina banndiraaɓe men fof. Naam. En njuuriima kala mo ngonɗen e juuraade, en calminii kadi kala mo ngonɗen e salminde. Naam. Yeewtere nde ɗon hannde, alay sago kadi en nduttoto e geɗe ɓe ngannduɗaa kadi ko jolooje aduna, walla ko jolnooɗe, walla ko jogorɗe jolde. Naam. Walla koko jolnoo kadi ene ronka faameede, walla ene ronka no anndire eno yahte. Naam. Affaire dewle ɗe wannoo ko ɗum wuura. Naam. Affaire dewle ɗe ko ɗum wuura. Naam. Hakkillaaji meɗen noon gila ruŋti radio Mauritanie. Naam. E lewru koorka, hakkillaaji meɗen paati koye radio Fulɓe. Naam. E denndaangal kala ko Allah hokki en e banngeeji e heɗaade, gila e tubtapaaji e YouTube uji e kala ko Allah hokki en heen e heɗaade. Naam. Kene nafta juulɓe walla kene walla juulɓe. Naam. Alay sago ko ɗum tan poteten yewtude heen. Naam. En paltaaki. En paltaaki kala yeewtere nan en, hay sinno ko e tinndol. Naam. Ba tan so nde wattaama e lislaam, nde wattaama e juulɓe, ene nafa juulɓe. Naam. Alay sago mi addan toon ɗo. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, to Télé Fulɓe to hannde ari toon ko ceerno meɗen, mawɗo meɗen tigi rigi. Naam. Ceerno Alpha Aw. Naam. Eɗen ñaagonoo mo Allah nguurndam juutɗam e balɗe juutɗe, battane moƴƴe. Naam. Eɗen ñaagonoo mo Allah kanko Ceerno Alpha Aw. Nguurndam moƴƴam e balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Naam. E nde o ɓooyata kadi duusde e lislaam o, e nde o ɓooyata kadi naftude lislaam o. Naam. Nde tawnoo, alhamdulillahi rabbil alamina, kanko woni fof fof. Naam. Omo anndi fof, omo humpiti fof. Naam. Omo anndi fof, omo humpiti fof. Naam. Omo humpiti to Tijaniya to, ko humpiti suufiyankooɓe ɓe ngonaa juulɓe ɓe. O humpiti toon. Ko heen o jibinaa, ko heen kanko o jibinaa, kanko Ceerno Alpha Aw. Naam. Ko heen o jibinaa, ko heen o nehi. Naam. Bammakko ko e mawɓe suufiyankooɓe, ko mbiyeten suufiyankooɓe ko, bammakko ko mawɗo heen, ko Allah hokki ɗum. Naam. Ko Allah waɗani ɗum. Hay gooto kadi he waawa ittude ɗum. Naam. O wonaa caggal e suufiyankooɓe kanko. Galle maɓɓe kadi wonaa caggal e caggal suufiyankooɓe kanko. Naam. Ko humpiti e suufiyankooɓe, ko yoga e suufiyankooɓe ni ene manki humpitaade ɗum. Naam. Sabu noon ganndal makko e neɗɗaagal makko e haqqilantaagal makko. Naam. Hade makko yantude e ɓee ɗoo. Naam. Hade makko yantude e ɓee ɗoo ahlu sunnati wal jamaati ɗo. Naam. Kanko kay, kanko adii jibineede ahlu sunna, ahlu kitaab wal jamaati. Naam. Kanko Alpha o, O jibina kay koye ahlu sunnati wal jamaati. Naam. Ɗum tawmo ɗon e galle maɓɓe he. Naam. Wonon faggoyi, ala wona goonga. Naam. Ko on noon hannde Ousmane Diallo mo hulaani Allah o. Naam. Jal Diallo mo hulaani Allah o. Naam. Ko on addi hannde yewtere tigi wadde fayida. Naam. O addiri noon, aɗa anndi haalo Pulaar mbi, on njaafoɗon banndiraaɓe, haalo Pulaar mbi, kala feere kuwo waɗi, kala feere kuwo waɗi, mbuubu ne anndi. Naam. Wonaa kala feere kuwo waɗi, jeyni anndi alaa. Jeyni waɗi dow. So a naati nder kabinawol ko jeyi anndata. Naam. Ɗum Pulaar ko ñawɗo. Mbuubu noon, so a yiɗi ngasa ngubba. Naam. So a yiɗi paya kabine. So a yiɗi kuwa jamma. So a yiɗi fof ene anndi. Naam. O addiri, so tawi kay kanko Ceerno Ousmane omo teskitino, omo aña feleede e ko o wiyata, walla yeddude mawɓe makko e ko kaalata. Naam. O waasa addan ɗumen dalilu. Wonaa e Ceerno Alpha Aw o huccitta omo haala kaa ɗo haala. So mo anndu. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, teskiima e hoore yewtere makko. Yo anndu, yo ɓe nganndu. Koye tele fulɓe hakkillam woni. Naam. Sabu rajooji ɗi e teleeji ɗi fof kene kaala diine l'islam ko, kamɓe ɓuri waawde haalde. Naam. Mi wiyani kamɓe ɓuri waawde haalde ko moƴƴi. Kono kamɓe ɓuri waawde addude jeewte kaalooje. Naam. Ɓaade Mauritanie ɓenni kay e lewru koorka. Mi anndaa rajooji Mauritanie keddiiɗi mi heɓataa ɗi. Kono hannde ko tele fulɓe ɓuri yaarude toon. Naam. Aljuma eɓe ngadda, alhamis eɓe ngadda, Ceerno Fadil en, Ceerno Ahmad Fadil en. Naam. Kamɓe fof ɓe ngadda. Naam. Ko ɗum addani hakkillam yowitaade toon. Naam. E diine l'islam. Kanko noon Ousmane Diallo, joom dimbal njaboot. Naam. Ɓornoto dimbal njaboot tan ara. Hannde o addi, o hawri koye maamaari mawndi, Ceerno Alpha Aw. Naam. Omo ƴeewa ko haalata ko e ko haalante ko, mbele omo yoola ɗum heen. Naam. Sali. Ceerno Alpha ɓuri ɗon. Naam. Sabu nde o ari, o haali, o wi Ceerno Alpha ko aan uddinno rawane nde ɗo yewtere. Kadi ko aan uddini. Naam. Hannde kadi aɗa an udditande, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. O haalani Ceerno, Ceerno marhaba, salmitiima no moƴƴi haa ɗon wayi haalde. Naam. Holko o wi? Omo ƴeewa. O wi, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin." Naam. "Kama sallayta ala Muhammadin." Naam. "Allahumma salli ala Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim." Naam. Fenande makko. So mi yiɗi mi fasiqaagu walla naafiqaagu. Naam. "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima," ko ni o addori. Naam. So mawɗo ɗeɓi haalde, mawɗo ɗeɓa faamde. Ko dogete e jamma e ñalawma, a addaani dalilu. Ko ɓurma addaani dalilu. Ko ɓuri ɓurma adda dalilu. Naam. So a wi aɗa huccita e Ceerno Alpha, a waɗa haal, waɗa falla ɗum ɗum. Te ari ko jooɗaade en haalande yimɓe ko nafa ɗumen. Naam. E diine muɗumen. Kala ko woni heen fenaande, weddo ladde. Kala ko haala ma en jogii haqiiqa. Naam. Kala ko woni heen goonga, wallita ma heen. On so tawi aɗa addana ɗum, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina kama sallayta ala Ibrahim." Naam. Ko haa wi ma eey walla haa wi ma alaa. Naam. Ɗaccite bone ma. Naam. Wiyete ko mboolo e bone mum, ɗaccin ma ko e bone maɗa an. Naam. Sabu alhamdulillahi rabbil alamin, kanko mo kuccindirɗa, mbiɗa ɗum, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim." Omo anndi kama sallayta ala Ibrahim alaa. Naam. Ɗum noon ko yorde ma gite e wiide aɗa renndina yimɓe. Naam. So tawi a wii ni, ene yon ma. Holko duttoɗa e "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin"? Walla "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa barik ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim." Naam. Jaggu heen gootel tan. Pelta wonde keefeero walla naafiki. Naam. An Ousmane Diallo, a woppat kama sallayta ala Ibrahim. Naam. Jagga kama barakta ala Ibrahim. Naam. Ɗum ne selli. Kama sallayta ala Ibrahim ko haram. Naam. So a wi aɗa ferkira ɗum, ay Ceerno Alpha Aw, a fen. Kadi nde Allah wela semtindema e ko kalanɗa, aɗa tooña dabotooɓe ko. Jooɗe e waande ene ñoha leydi. Jooɗe e waande ene ñoha leydi. Naam. Wona aɗa tooñano dabotooɓe. Aɗa wiya kala ko mbaɗi ko sirku. Naam. Ko haram. Ceerno Alpha nde haalan ma ɗo jooni hafaare biiru Zamzam. Naam. Hafeere ndiyam biiru Zamzam Ismaila e hajju. E hajju hafe ha addan ma heen Seydina Ismaila alayhi salatu wassalam. Naam. Nde yummum jibin ɗum alaa ndiyam walla nde bamum ɗacci ɗum ɓe ngalaa ndiyam. Naam. Ene dampo haa ndiyam ari. Naam. Haa qissa o ne juuti. Ala kullin haa kanko Ceerno Alpha o heɓɓiti o haali e ko fof. Ko anndaa ko e ko haalaa ko fof o haali haa laaɓi, gootel gootel haa laaɓi. Naam. O laɓɓini haa laaɓi. O wi ene diya e ndiyam, o wi wiidema, o haali sifaaji biiru Zamzam. O wi wiide ma tan noon, biiru Zamzam o, sa ñaami ɗum, sa yari ɗum, hay sa ñaamaani, alaa ko bonno, ene haara. Naam. Wata haɓɓoy ɗum, saɗa wawi ñaama. Naam. Koye Fuutankawruɗo annda. Naam. Ala wona gonga, wona Ceerno Alfa pundata. Naam. Ceerno Alfa yimɓe ala, ene haalna mo noon haala ɓural biiru Zamzam. Naam. Haa yetti heen wi, neɗɗo o haɓɓoy ɗum, naam, ñaam njara. Wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Naam. Woni fof wuuri koye ndiyam. Naam. Fecci ndiyam ɗam, fecci no anndirni haa geɗe haa gasi. Naam. Rutti wi ene jaayi ɓuri e ɓure ndiyam biiru Zamzam, onon heɗinooɓe keɗɗo ɗo noppi on. Mbasu Ahmad Tidiane ko jeddo, min te yeddi haa laakara. Naam. Keɗɗe. So mbaɗa yedde keɗoɗe keɗɗo e haalooɓe. Naam. Woto mbiya tan o wi kaari ni, o wi kaari. Keɗoɗe haalooɓe, so mi haali wona noon. So ɓe kaali wona noon, so mbaɗa jaabo taw oɗon nganndi. Naam. Wona tan kawro mbaɗa yeddo. Ko yeddo. Ko wonde mi ƴetta yumma, mi ƴetta bamma. Mi yeddani yumma, mi yeddani bamma. Naam. Jumpuɗe deftere fof mi jumpoy mo. Naam. Mo jumpe sunna sallam fof mi jumpoy mo. Naam. Mo jumpe leñol am fof mi jumpoy mo. Naam. Mo jumpe ɗo Cheikhna Tidiane fof mi jumpoy mo. Mi suuɗaani. Naam. No mbaɗon e diinooji mum, ko noon mbaɗmi e diina. Ko ngonnoɗo. Naam. Jam. Haa Ceerno Alfa fecci ndemeeje ɗe haa laaɓi, haa eɗen ko annduno haa gasi. Ɗee ɗoo ndemeeje walla e denndaangal e ɓesnooje, ko wuuri heen ndiyam e ko wuuri fof fecci. Naam. Haa Allah hokki ɗum, hokki haali haqiiqa. Wi o, ɗam ɗo ndiyam biiru Zamzam, so tawi a arii ɗoon, a ñeɗii heen, naam, keɓɗe onon banndiraaɓe. Laam ndeeru ngu Ceerno Alfa Aw hokki en nde, holli en. Naam. Kamɓe yo ɗo berkinoraade woodaani. Keeferaagu maɓɓe e faasiwaagu maɓɓe e naafigaagu maɓɓe. Yo ɗo berkinoraade, wonaa mbi berkinoraade woodaani. Naam. Ceerno Alfa wi so tawi a ñeɗii ndiyam, so kawi tawi wonaa kanko Ceerno Alfa wi noon, so o suuri kam wota Allah suuru mo. Naam. Heɗi mo. 10 heures 27, o haali yewtere nde, ndutte. Naam. O wi so tawi a ñeɗii ndiyam ɗam, a janngi Alfatiha. Naam. A tuuti e majjam. A yari, Allah ittan ma ñabu ma. Naam. Ko Ceerno Alfa de wini. Ande kadi wino dabbotoɓe koni, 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 koni. Naam. An haali. Ceerno Alfa de dabaaki. Yeddaani dabbotoɓe. Waɗaani hay hunde, kono haali tan ko ndiyam ɓural biiru Zamzam. Naam. Jooni noon so tawi on mo heɓaani ndiyam biiru Zamzam, janngi no Ceerno Alfa wiiri ni. Tuuti e ndiyam. Rokki juulɗo yo yar. Naam. On baasi ɗum. An Ousmane, an Jaljallo, an dimbal njaboto an. Naam. Wonaa mbino neɗɗo ƴetta innde muɗum waɗa innde Allah. Naam. An o neɗɗo ƴetta innde waɗa innde Allah. So waɗaani innde Allah no waɗata? Naam. Dala ko innde jonnguɗo mon. Naam. Dabbotoɓe de ko ɗum no mbaɗata. No Ceerno Alfa wiiri ko ni dabbotoɓe mbaɗata. Naam. Keddoto ɗon kala ko ɓurti, kala ko ɓurti. Ko rewarɗaaka e laawol tan ko harmi tan ko harmi. Naam. Ko waɗaaka no foti tan ko foti. Naam. Kono wona dabboto fof ngon, jaare ko kalton ko. Naam. Ɗum ɗo kay nan ɗo. Ko Ceerno Alfa wi ko ittu. Naam. Itte, mbiya barke noraande wona gonga. Barke noraande mbiya wona gonga. Naam. E ko haali ko kadi mbiya wona gonga. Naam. Adi onen, adi onen niɓɓere, adi onen lelewal. Fof kañum adi on heen. Naam. Baŋŋe ɗi fof, fuutankaagal ngal e almudaagal ngal fof ko ardi on. Naam. Hannde. Kanko de wi so tawi a ƴetti ndiyam biiru Zamzam. Alhamdulillahi rabbil, o haali ɓural muɗum ni ko safrata ko. Naam. O wiima hay sa yari ɗum aɗa, kono mbiɗa tan aɗa yara ɗam tan mbasa ñaamde. Ɗum kam wata haɓɓoy ɗum. Naam. O tindaniima noon aan juulɗo, o wi hay sinno ari o a ƴetti e ndiyam biiru Zamzam he. A ƴetti, a ñeɗi heen, a janngi Alfatiha, ko Qur'an Karim. Dabotooɓe ɗo on Qur'an, mbindata ko innde baabiraaɓe mum. Naam. Wona Qur'an ɓe kara. A yii dabotooɗo mo fuɗɗorta ko bismillahi rahmani rahim. Naam. O wi a janngi Alfatiha, a tuuti e ndiyam he. So tawi a yari ma Allah hokke heen cellal, bi iznillah. Naam. So tawi noon jooni aan heɓaani biiru Zamzam, noon kayɗa ko ndiyam boyngel, kaangel yo, boyngel, belngel yo, aɗa wonde e rafi. Ko Fatiha o ndaara e barke o ndaara, barke ndiyam ɗam ndaara. A rokki goɗɗo, hol baasi ɗum? Naam. Walla so ɗum winndaama, waɗaama e ndiyam, ɗum moomaama no wiiri, hol baasi ɗum? Naam. Ndene koye mum, ren hoore ma. Ren hoore ma. Woto addi e gubbal, aan Ousmane, ko puccu waawa ñaamde. Naam. Hannde addi e gubbal ko puccu waawa ñaamde. Ko hannde ngadduɗaa ceerno. Tigi rigi. Naam. Ko hannde ngadduɗaa ceerno. Wondaaka hay huunde, suuɗata hay huunde, wondaaka hay foti ceeɓi gal. Naam. Haala ma e aadaaji fuutankooɓe. Haala ma e seeɗa ɓe fuutankooɓe. Haala ma ko daɗ ma ganndal. Naam. E to njaatoto kadi haala on tan ko daɗi on. Naam. Yo Allah yo moƴƴere, min calmini denndaangal wondi makko fof. Naam. No fotiri. Eɗen ndutto noon e jeewte meɗen, mbatta hakkillaaji e jeewte he no moƴƴi. Naam. Haɗi min ndaarde jeewte mon. Yeewtere diine l'islam nde, nde rewɓe an ngaranno nde. Naam. Mba ndaranno nde. Garɗo hannde wa fuɗɗi haalde haala yawmu Arfa. Naam. Yo hoore. Ene haalirno, kono woodaani. Kaffaratu sanatin walla sanatin qabla wa sanatin ba'daha. Naam. On hadis sellaani. Hadiseeji nayi ngari, o haali ko mo yiɗi o. Naam. Biiɗo siyamu yawmu Arfa, Arfa o haalaani. Abdallah ibn Umar o haalaani. Naam. Abi Hurayrata o haalaani. Naam. Seydina Aysatu haalaani. Naam. O haalaani. O haali ko hadis kadi Qatadatu. Mo najdiyankooɓe njiɗi o, on noon ko fenaande. Naam. Waɗaaka barke. So neɗɗo yahaani hajju yo hoor Arfa. Naam. Ya taw aan e maɓɓe njiidi naange. Naam. Ya taw aan e maɓɓe njiidi naange. Ya taw aan e maɓɓe njiidi naange. Waɗaano neɗɗo woni fof. On pen. Naam. Mbatta hakkille ko kalton ko. Ɗum haɗi mi haɗaade nden yewtere hannde. Naam. Allah jaaraama, on jaaraama de sen. Aduna he hannde tin ɗon mbatta hakkillaaji e dewle batteeɗe ɗe jamma e ñalawma so kikiiɗe. Naam. E ceerle batteeɗe ɗe subaka e kikiiɗe jamma e ñalawma nane yaha tan, arte tan, ene waɗe tan, ene wencite. Naam. Haa hankadi wonti dewle ko hankadi ko isira kon jogii. Yimmira kon, kiita kon, kuɗa kon, kon Allah huɗi. Naam. Ɓiɓɓe muɗumen ngadda rewɓe mbaɗa e galleeji. Naam. Ene jogii ɓiɓɓe muɗumen rewɓe. Naam. Ɓiɓɓe muɗumen njaha ngoppa ɗon rewɓe muɗumen njaha e leyɗeele. Naam. Ene ndaara ko cuurori e ko nguurdi. Naam. Kala ko neldi wiye yo bandiragel dewel jaggu. Naam. Ɓiyum debbo yo jaggu. Jogo hiraade bota toon fawi. Taw mo resi o ene ɗon. Naam. Aan yummiraaɗo kay ko aan foti jogaade. Naam. Nunɗa. Kewal haal, so tawi joomum woni Gabon walla France walla kala ɗo waawi wonde. Naam. So tawi nelani debbo muɗum yo ar, ko ɓinngel dewel ngel, keefere ngel, ƴeekeragel ngel heɓɓito wiya, hol sababu, hol mo accituma ɗo? Naam. Yo ar kuɗa ɗo to paɗa. Aan fati kuɗa ɗo. Aɗa yehi galle gorko ma aɗa seera, aɗa arti. Naam. Oɗo aɗa yiɗi ittude ɗum e suudu muɗum. Naam. Yumma ko kiitaɗo ko malkisaɗo. So malkisanoo ko hiitanoo ko so gorko muɗum yehi toon kay. Naam. Allah hokki ɗum kene nelliran debbo muɗum yo ar. Naam. Kanko yummiraaɗo kay yo waɗi tan kam ñaamde makko, erde makko ma Allah jogo mo. Naam. Aan noon ƴeekiraaɗo kuɗaaɗo bolle puuɗeeje gonɗe ɗoon. Naam. Aan noon jooni so tawi ko aan gorko ma nelanno. Yumma de wiyata ko yaya. Naam. Mboɗa ɓuri gorko ɓaayɗo bonde. Naam. Ha? Mbiɓe an, so nanaama refet ɗi koni ni. Naam. Neɗɗo nelana joom suudu muɗum, ene won toon duuɓi 3, duuɓi 4, hula haqqe debbo muɗum. Naam. Wiya ɗum yo ar haa haqqe iwa. Naam. Oɗo kuɗaaɗo ko desanooɗo arti e galeyel. Naam. Ko dañi fof ene ñooka. Ko dañi, so wonaa fof paati tan e ñookaade. Naam. Hay suudu yummiraaɗo fina. Naam. Fittata. So fini aɗa yuurno yummum. Naam. Ɗi nene, mbaɗa ndin suudu kadi haa ndi mara kadi waaji o kadi dawaani haa jooni, aan kuɗaaɗo to ngonɗa. Naam. Ko woppinma suudu ma, saka aɗa yuurno suudu, jana aɗa sonno suudu yumma. Naam. So wii yo debbo ar, haqqi itta hakkunde mum, duuɓi 3, duuɓi 4. Naam. Yurmiima debbo, yurmiima lor debbo. Ko gonka aan kay, aan haqqe ma, aan jinna debbo, haqqe ma kay no ɓii. Naam. Nafoore ma noon. Nafoore ma. Naam. Haqqe ma ene ɓiya ko nafoore ma. Naam. Ñaamdu ma e yardu ma so tawi mankaani. Naam. A haɗi oɗo ɓiɗɗo debbo yaade. Kala ko njuulɗa Allah jaɓantaama, kala ko ndewoɗa Allah, Allah jaɓantaama. Naam. Aan isiragel kuɗangel ngel. Naam. Aan kaɗɗo debbo o yaade. Naam. Ñaamdu ma mankaani, yardu ma mankaani. Naam. Ɓiye kuɗaaɗo, desaaɗo nder wuro arta e galle he, wiima so hoto ɗaccan ma. Naam. Nde o arande, hoto min a tini. Naam. Nde Allah tagar yumma nde a tini. Nde tagar ƴiya ko oɗo a tini. Naam. Nde tagar gorko ma, bana gorko a tini. Naam. Mboɗo ɗaccan ma. O ɗacca mo e Allah en laaɗum. Naam. Nelana debbo mum yo ar. En hula hakke. Wona aan yummiraaɗo, tawa aɗa woya jamma e ñalawma, kaari ɓooyi, ɓooyi, lori ɓii jan, lori ɓii jan. Naam. It, wiya sa, aan esiraaɗo keɓɓitoɗaa naafigaagu ma e faasigaagu ma e naafigaagu ma e keefaraagu ma dambalu. Naam. Wonɗa gudel ma dambalel. Min kay so mi dañiino hankadi yo arta. Hay so alaa hay huunde yo arta no yedde makko. Naam. Woni mbiyata. Naam. Hay so dañaani hay huunde yo arta o yedde makko. Naam. Gorko himme muɗum, eɗen gacce ene addi ɓii bawmum. Mo yiɗi, mo fasni. Naam. Ñikindo nelda pastel muɗum ara. Min sa yoto ɗaccata min. Naam. An kay ñaamdu maaɗa noon mbimami e yardu maaɗa an isiraaɗo kuɗaaɗo o an. Naam. So tawi mankaani, mankata. Sa haɗi ɓiɗɗo debbo o yaade to gorko muɗum pawa. Nganda. Naam. Wona juuldu ma, wona ko ɓamɗa juulde, wona.